As. Alhamdulillah rabbil alamin. Non biya. Jetto do woni ni Allah. Ha ko to man do ko joda. Ko to wona nani. Mana tigina. Ne an. Adandi on ko gananda. Neddo foti famde. Adandi o sayi kuman mon. Yettuman onon dir. Mi wawa yettu tango ko dum. Gon wala na gon. Dum day yettuma onon dir. Way kanko e tam yettima onon dir. Yo andu kam walde ko anje. Cuglel wala ko way wana mo. Mawɗo kay jogi juula tan mo duwono sudan makko. Kono kadi so rewi law. Eyi. Ko fon adade jettude. Yo bonni halama. A bonni halama. Ko noon min mbaddata. Ɗum ko mawno monno? Ay min gilani garmi jungo. Mi meeɗa yettude. Kono nde kananmomi ɗo wonde ka garowo waɗade. Ɗiɓi waylade seeɗa. Kadi min mbeɗa andi ɗum wona hunde ɗum. Ɗum ɗon asu ko mawno monno. Min ko mbimon ko mbaɗa famani ko mbiwan ko. Min sa yi kuman momi mi yiɗa ko woppuɗo tan no teeɗa. Te mi ƴettuma mi woppamo no ɗiɓi hersinani. Way kanka yo nangir hoore makko pot fleur tan e ogal. Anani? Taw ko bangal mawnam mi jaɓi kanko woni jeewo. Hay minne yo inde nde wonɗo tan. Wayi kanko no potmi waɗi dirige galle o. Ɗum kay hakkude men en ndiro. Kon jiɗɗa wiide. Ko heɓata hen tan. Ala hay so heɓi kay wona ni joni mi ari taw leli. Eyi. Ko médecine. Taw koye kanko jontunon no waɗa wona mo ɗani. Ko médecine. Danta. Aɗan ko jiɗi. Hande dal ko royurmo. Kala ko miijiɗa e aduna wat mi weltima. Machallah. Non ɗum. Mi kay komi parɗo gila suba. Allah ko mi soodani. Allah no yiɗi kam min. Min mi jaɓi Allah no yiɗi kam. Ar mi haalama noon garama mayide. Wayi wallahi hakkilo mbo e wonde ma. Maɗo maɗo hande Allah hoddiri tan. Maɗo Allah hande Allah hoddiri. Wayi asu. Sa wirtinoma kam aɗa yaha jeere. So. Aduna no ɗannoto noon. Mbaɗa miitono ko boni. Allah akbar. Ala ɗum koye maɗa ma Allah yaafo. Ma Allah yaafo. Ma Allah yaafo. Wiyastafurlah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hirande weɗi. Machallah. A hirtima. So an kay Allah waɗema barke. Rewɓe heewi. Bel. Joni nana ko heedi. Fewnan suudu. Komi coodde nécessaire ñam fof nde jiɗɗo. Nécessaire koko ñamide. Ko ñamide. Ɗum ko min ñamanma jamma hande. Aɗa andi a hirsima hirade. Joni sen naati. Ko min wattanma hirade kadi mi hirto mi haala. Weltima. Kadi karora hen kadi an hoore ma. Weltima. Wona. Weltima. A faami ko ñimmi hande. Min woɗɗi famde. Min woɗɗi famde. Mi faami ha to faamu e haade. Aɗa andi asu. Ay min saha kala ko mbaɗnami nder ne wenma. Kala ko mbaɗɗano dañi. Hande mbimi te tan hirta mi fuɗɗoro ɗo. Sa fuɗɗorimi ɗo mi yawanma fuɗɗoro ɗo mbaɗa fitota. Mbaɗa fitota yimɓe no mbiya ala astu mbaɗa fitota. Aɗan min astu ko ɓuri kam muuse. Ko ɓuri kam muuse aduna. Dewalam ngal. Jeewalam ngal. Boppuɗa galle ma. Wona hiraner. Jotta. Gooji. O yehi hiraner. Min ñande fof ɗi dérange. Min mi tampi. Nécessaire meeɗa ɗum nande goo hande nande nécessaire. Te minen 28 ans de mariage mi anda nécessaire. Anda nécessaire. Aɗan ɗum kam wona dewgal on kay hay. Anda cewso hir. Ya cewso hir no woodi. Anda haali gudi. Alhamdulillah. Il faut mi anda ɗo min kay min asu kam ɓurɗo mayɗo jahanno tan. Anda woyi e liggey reyma. An kay ɗum weyi mawno. Asu ana yaltani hende. An ko mawno wona. Mbiɗa waɗi nene nemmade. Nemmade. Min kay digiɗen ɗewi kam nawtu laagal. Jumri no? Jumri jarde ndi. Wayre ɗum jarde gilata. Yerata heɗe. Iyanen. Jumri holko nafata ko wona yere. Asu. Mi kalifa ma Allah hoora. Kala ko jiɗɗa wa. Kala ko jiɗɗa. A meeɗi morite. Moritede holu. Mono. Ala mi meeɗa nande kaso kam. Ɗum ɗon taw. Sa wona kaso. Mono dow dadude ɗo. Kaɓɓa. Hatin. Ceerno muɗa hannde haala welki ɗum ɗon hay so ɗamiyami porɗo ya gueɗe ɗe kono no mbaɗani a paranto ala hetti ɗum yittat waɗi goɗɗo ko bonnete bonata Allah heewi baw Allah heewi baw
Parce que ɗum ko poli ɓornade spécial sa naati tan tawɗo hubbalam paka partout aɗa yiya kene welanma alhamdulillah jamma mi yiɗa ɗum weeɓa mi yetti Allah mi wettima ɗo ha babiraɓe jeero salaka ko min est ce que mo jogui on condition ki mi ala wona Mercedes wona Mercedes geɗe ɗe ko sesiñade a jogini ɗum systéme icci congélateur e glace o nana ɓuuɓata yo ɓuuɓ jus ji nande yo ɓuuɓ yo mbiyami wertoya garaba ma décoration décor fewɗo suudu ha fewi kala ko welma wat asu mi weltima e ma min ndeke mo wurano min hay wonɓe samen ndeke temori kam min kay samen to ko kalɗa ɗo ko meeɗa ɗum nande aduna min meeɗa sukka ɗum ɗum nene dewɗo debbo ko barnoɗoma ha mayde ene mbiɗenma kosam tan ne yaɓe sikko ko ɗum woni goɗɗo no leƴƴa kam kosam tan kosam attaque kosam attaque ɓeɗa yiyaari jew a yiyaari ko kumande ko ene leeri se ala mi kam gorko jontaɗo kay min kay mi wasegel an tampinoma ana ka toppita mi toppita e ɗe balɗe ko toppituma mbaɗa anda gorko so toppitaka nayat naywat te nayat tiiɗa duum ay min hannde ko mbaɗɗa ko mbiɗa ko ñande wonde sa sohlita mi yiyatna mi tottuma mbaɗa wawanno mbaɗa wawanno mbaɗa patma de nek de ɗum ko jolko mbiyami fewnoyaɓe ya jolko de so winoma de nek tan woni ko warma yombu machallah debbo ni ɗum woni debbo ɗum woni debbo ko jogimi to ko nunus tan wona debbo hikka ceerno mori ma alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin non garant il faut ma e rawde nda ko o limti ɗo ko ɗum neɗɗo wawi ɗum waddude juuta baɗe ɗum kam min cikka ɗon jumude ko ngudde demal ngal ngudde son nguddi ma yumirama tawam Allah mor an sey ba ala fulla la fay gidira ma ko defi ngoppe kalam dum ko kala ba mon on ngala gal mor mi yarla mi afa gi non ay am boy taw so hin ko kada ko mo mi yarla mi afa sey ba ya an hasido gidira ma dari ma de mor an hamadal kananga mi yata non bagal ona hande mi rokata mon jam min no kadon jam wala mi rokata mon jam ngade ko mor be ngade mor mo no go jaar fiire giñu bama ci kadu woni wuti ci kadu woni complet Allah wata man barke yat surta se biya wala ko la ta ko mo ma min woni maro gale ngade as oyas as ele kadi kam o ni ñomi le kadi kam ñomi ni de mbadi non ni ñomi ko safa ya kemen wala dal abu ñay kum ya to do wala do